Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande. En garti hankadi e jangde alluwal ngalɗa jawtugal ngal ala ko wonno hen so wona ya holle no gandirta masɗe ɗe. Hande noon en gaddi allifo eɗen mbaɗa hen ekko e nder makko. Kaysara masa waɗi ko masgal 1, 2, 3. Koni masgal masirte no Pulaar wano ni Qur'ana Arab no ko non wayata. Ɗa wasa fodde ɗa fooɗa ɗa wona 2 ari ardi. Ɗum ɗo ko ha ganda no alkulal lelnirte sene fooɗe. Sene fooɗa ganda, so fooɗani ganda 2 ganda. Ɗum waɗi waɗidani en innira alluwal 1. Wadde an mo jeenoke hen jiɗɗo jeeyede hen o jahata ko Dental Dina TV YouTube jahata. Binda Dental Dina TV jiyangal anne jentodira e galle golle gonta jingowo gonta ballowo. Ndewna ɗo ballal ma jingere ma 77 906 14 81. Kalɗo mbawɗa wonde tawde aɗa janga hen, aɗa wawa hen, aɗa faama hen, anne ko hen jeeɗa, suka hen, mawɗo hen, debbo hen, gorko hen, goɗɗiɗo hen e ɓadiɗo hen, ndendi hen poti hen. Ono fof on mbiyama mbaɗe hen balle. Ala gonɗo hen jangowo hen mo wallaka hen. Wadde noon min gacci ko haajuji arde wallodirde mo saabi Allah. On Allah noon dendenmo. Min keedaga keedon toon wona. Min keeda e janginde, onon keedon e jangude. Wadde so yonti on dawi dawi mon, on keeɓi seeɗa yal moɗon, itte hen seeɗa, ciftoro men hen seeɗa. Kono tan min mbaɗa min gacca haajuji, min jooɗo min golla, onon dawana haajuji mon keɓon kala mum mbaɗa posuji garton mbiyon on jarama de, jokke golle, min beltima. Ɗum nannaki, ɗum famnaki. Nanni famni ko wallodirde nde. Min keedaga keedon toon. Numéro mon nan ɗon 77 906 14 81. Mbaɗa ko mbawɗa ko yetto min on saha nata e keese reena golle ɗe, courant, wifi, connexion, barme o. Wassalam. Bisimillah. Nateren jangde. Windande 1 eɗen janga hen oɗo a. Eɗen janga hen oɗo a poɗɗo e oɗo an. Ɗum ɗo jangunoɗen. Joni noon wadde en paami tiginte e allif ko hunde wotere. Tiginte e allif ko hunde wotere. Wadde kalde jiimi ngel ɗo pesgel ene fawi e tiginte walla e allif, mi anda ko a. Ay anani. Wadde wona allif o wiyete a, ko masgal ngal fawade hen nde addi wiya a. So wonno ko dow ba mbiya ba, so wonno koye dow ta mbiya ta. Ɗo noon ala, so wona allif e tiginte, pottal ngal addi wiya a. Wadde anani. Ayde ɗo noon ko ngal ɗo alkulal woni allif oɗo habranoma pottal dow foɗirte ko allif walla allif joɓiɗo walla allif taƴƴo. Ɗo noon ko allif jiiɗa ɗo, wadde tiginte o e allif o sene fooƴira, pottal ngal ɗo mbatta dow, ƴetta allif mbaɗa yeeso mum, mbawa wiide a. Ayɗo joni ko ɗo woni a. Allif oɗo woni potgal ngal. Wadde o pottal ngal ɗo henne woni oɗo a, allif o woni oɗo a. Ɗum waɗi wiya a. Gane a wiyata a allif. Ala, witan a. Teskere ko allif tan poɗirɗamo mbiya a. Wadde kala ko jiimi no wayni ko a. Ko fooɗimo mbiya allif oɗo. Ay ɗo
e ɗo en nandi ɗo ko gotal ɗo ko ɗiɗi wadde kala jimi ɗiɗi alif woni yeeso mum foɗata wadde mbiyam tan ko an ay an nani an non wiyete an so wonno koye ba mbiya ban hoto wi ban hoto wi an ala alif oɗo foɗani saɗa fooɗa ittu gotal ngal tawwaban mbiya tawwaba afwajan itta gotal mbiya afwaja wona e ko non wayi a faami de andi wadde ɗiɗi dow foɗata ko ɗo gotal foɗata ɗiɗi ɗi e ɗo nandi ko serdi ɗo e ɗo ko gotal ɗo ko ɗiɗi ayde ɗo ko an nani an ɗo ko a ay a nani ɗo foɗani ko a ay a nani ɗo woni a ɗo woni a ɗo woni an ɗo ko less ɗo ko dow ɗi goni ɗo ko less ɗe keedi wadde ko i wonɗo i nani peskel ngel ɗo addi ha wiya i ay tiginte alif pesgel ngel addi wiya i a i nani ɗone ko i wonɗo ko yanoro o fooɗi i o ayan i ay ɗo mbiya i kono ko yanoro ono addata ha fooɗa so ala hen ay ɗo joni yata ɗo yanaraɗo ay ɗo ala yanara wadde fooɗani i ɗo noon yanaro o addi ha mbiɗa i a jangguino pottal less foɗirte ko jubriya walla yanara walla yurit wona o wadde ko mbiyata ko i ay i ɗo ko ɗiɗi in a wiyata in ala in tan ɗo ko gotal ko i ɗo ko ɗiɗi mbiya in ɗo ko i ko gotal ɗo ko ɗiɗi in ay in nani in nani ɗo ko in ɗo ko i ay i nani ɗo ko i nani ay ɗo ko a ay a nani ɗo ko a ene fooɗi ay ɗo ko a ene fooɗi ay ɗo ko an foɗani mbiyaɗo an pulaar o arab o nandi yaadu kamɓe nandi koɓe jahata ɗo sa faami ɗon tan hankadi jangde ma ɓurata yawde ganda kala ko jimi wayi ni jangmo wiya peskel dow tiginde alif ala witan a ɗo henna a wiyata tiginde alif potal dow ala witan a wiyata ɗiɗi dow tiginde alif ala witan an ɗo a wiyata alif tiginde potal less ala witan i ɗo a wiyata alif tiginde potal less ala witan i ne fooɗi ɗo mbiya in gasi ɗo ko a ɗo ko a ɗo an ɗo i ɗo i ɗo in ɗo tan ekkoma fuɗɗorto ƴetta kuɗol ma e karnema mbañitoɗa janga ɗigga ƴettu kuɗol ma e karnema mbañitoɗa janga ɗigga hatta noon mo jeyaka heno o jeyaka heno jiɗɗo jeeyede hen jahata ko YouTube binda Dental Dine TV jiyangal gara naata gonta ballowo jingowo numéro ma nani an jiɗɗo wallude an jiɗɗo jungude mo nandani e biyowo on jaaɗama jokke golle an biɗo jokken golle o garaɗo jokken golle 77 906 14 81 mbaɗen hen balle men jingere men e duuso men e galle jangde ɗo ko galle golle wona galle haala ko jangde nde wiyete haala golle ɗe noon garon mbaɗon golle ƴetton jawdi ndi nannon courant wifi connexion ko jawdi namdoto duuso mon hen noon goto kala waɗa hen ballal so Orange Money so Wave so Western Union so MoneyGram ɗo mbawɗa wonde foof funnague hirnague rewo worgo a noddama hen a wallinama hen jinggana golle ɗe daña baraji gonɗi hen ɗi wona politique wona punti jangde ala politique jangde ala punti jangga mbawa nafma ɗum a funtaka
anna funta ko funtu janginomo woni funtude jangino ɗum janginoma acca haaju mum aɗa fonno sa fini subaka jahanama gaddanama ko waccidi o wotti waccidi wotto wacciɗo ronkama kam saha sako ƴetta buɗɗiɗima mbiyama ceerno da soode hen rogge sukara wona ene jooɗi ne waɗi ene jooɗi waɗi koye nande ɗum e famde ɗum ko musidɗo moon giɗɗo moon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam